weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to jewol to teccan to awoyna to jiingue jeeri to jeeriyala tumbere to marifa to lojol to mafondu to ɗalhaya to hudallay to sinthiane diakiri to helbira to ɓoggila ceeli to drémis kon takkusan juula ha e nder galle alhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to lekseba gurala yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie to nakchota ene teska tigui kewgol bandiji e wargoji yimɓe kala saaha e nder wuuro ngo to leydi sénégal laamu leydi sénégal yooɓi kene qime ha 51 million pawɗo wonande 3 laana awoɓe awo fina tawa nangganoɓe nder leydi guiné to leydi mali colonel azimi koyta hoorejo transition leydi ndi o tafi sete kesso o tafi tigui commission kesso halfinaɓe ko fate windude tugnogal kesal leydi ndi to leydi soudan ko bato jollunoɗo layyeji kewɗi panoɗo to leydi arabie saoudite ko kañum yuwi fodde sappo joyi ujunere temedde jeetati layye gonnoɗe hen halkima hen to leydi liby e pelle joguitiɓe pelɓodiri jamma aljuma pelɓodiri e nder tripoli lamorgo leydi ɗi to leydi tanzanie policier goto wasi fittadu mum e garmi gara ɓe mbadduno hakkude eliñola witeɓe masay to rewo leydi ɗi habaruji men jolam jaɓɓeri ma jaa ha to leydi france to leydi chine to leydi palestine ha to ukraine bisimilla mone kirki hotodiri e hotodirte joni joni piren pacciren kala rafi mo allah addi ene jogui kene safra ɗum kala rafi peñƴo ene jogui caforowo ɗum an ganduɗo e rafi maɗa an donkuɗo famde ɓandu maɗa donkuɗo famde hoore maɗa jokkodire ceerno djiby sy joni joni jiita hoore maɗa ceerno djiby sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e fannuji tati en fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe fodde rafiji jeenayyi ne jaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so a ƴetti ɗum fodde 14 rafi ne jaltayma ha laaɓa omo jogui fannu goɗɗo waddete koye gawri ndemiri walla gawri samme so tawi a hutorima ɗum fodde temedde rafi ne jaltayma ha laaɓa ceerno djiby sy ne safata wonduɓe kista fibrom dogan sita rewɓe ɗon koɓe sowade dartoraɓe kala omo yawrani kadi ɓen rewɓe sattoraɓe dewle ceerno djiby sy ne yawrani ɓen wonduɓe caɗele goragu no rafima fotiri kala to banggue goragu omo jogui leɗɗe so fewninima ɗum sa yari hen payanɗe ɗiɗi walla payanɗe tati sa ñami ɗum ma rafi o gas ha laaɓa garta ha e cakkisagal maɗa ceerno djiby sy ene jogui peggue usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno djiby sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno djiby sy ne tawe oɗo saaha joni to jum base makko tawateɗo to jum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko numéro makko whatsapp mbatta ko 20 47 22 80 84 ceerno djiby sy kadi ne andina yimɓe tawateɓe nder leydi mauritanie base makko tawateɗo ɗo nakcota ha joni base o ne golla ene tawi ɗon miñi ko biyeteɗo alassane sy labde reedu ganduɗo golle ɗe numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo andina kala gonɗo to kilal makko woni ne waynede leɗɗe mum hano hannirta ni kala jiɗɗo waɗnede listikar ko inde ma inde nene maɗa so tawi ko wonɓe Europe wonɓe Amérique ko ujunnaji ɗiɗi CFA joɓata so tawi ko wonɓe Mali wonɓe Sénégal
e wadde jeune franc kala ɓen ko temedde nayyi mbuɗu woni 2000 francs so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere walla carte crédit o haalma ko wone ɓernde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mo Allah ruɓiri gandal mbadden dandu faade makko. hayo bela mi dañi bela ko ɓatake ummorade e docteur Djiby Sow le grand guérisseur. Le grand guérisseur docteur Kidira hono docteur Djiby Sow ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra worɓe ustanaɓe goragu wonduɓe éjaculation précoce wonduɓe asmo keeceje musoje koyɗe musoje e ɗojo duumiɗo e deedi musoji cattuɗi kala. Le grand guérisseur docteur Djiby Sow omo safra wonduɓe kista fibrome dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. Le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene andina dendagal kilineɓe mum omo tawe oɗo saaha joni nder Nouakchott to leegal bitegal Elmina waɗɗani préfecture Elmina waɗɗani Carrefour Buddaha. So tawi ari ha to Carrefour Buddaha walla so tawi préfecture Elmina ma yiɗon étage towɗo waɗɗani jama kesso étage o ko étage bleu gris étage ñabinnaɓe kala mo namdiɗa étage ñabina ma holle so tawi kadi ko garɗo ha nden falde so yiiɗi hebdemo ɗiɗo ko numéro ji makko. Numéro makko leydi Mauritanie ko numéro makko matel mbatta ko 34 83 26 89 so tawi ko yiɓe hebdemo to banggue WhatsApp omo jogui numéro ji leydi Sénégal e leydi Mali kala so tawi ko numéro leydi Sénégal mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa numéro makko aadi o woni numéro makko leydi Mali ko 00 223 70 85 72 47 ko numéro ji makko WhatsApp. Le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko labɗo reedu malaɗo wune dendagal rafiji gonduɗa taw ko rafiji ponnoɗa oppirede oppirma taw sekani reedu maɗa o rokkuma leɗɗe jara ɗuma jiya rafi o yalta ha laaɓa ha jira guite ma pota neldamo. Le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko mo Allah luɓiri hande gandal labɗo reedu malaɗo wune tawateɗo e nder Nouakchott omo wiye dendagal kiline makko noon tawateɓe nder Nouakchott yo keño gara ko adi komo hoota walla ko adi ko leɗɗe ɗe ne gasa. Le grand guérisseur mbadden dando faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken tokkorjinoro ari ko walluɗen e safruɗen ha moni kala yiito en hoore muɗuma an neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru AVC cardiaque mo nangata taare kono ne kadi caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni joni. gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkorjinoro ala rewam ala effet way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel tayya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorel tiya point com ma yiitona kala kene safuma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaɓodira e gorel tayya sa yiiɗi jokkodirde tonggode gorel tayya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon koto Touba gonɗa Moustapha Mbacké 77 631 68
so tawi non koto kiidira waɗɗani leydi Mali nder galle ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɗen ko laaɓi 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda sa jokkodire en ko laaɓi ma eɗen ko ɓuuri laabde kala nokku ɗo gonɗa ɓe mben mattongoɗe ɗo gonɗa ɗo jokkodira e gorel teya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya e jeese meɗen ettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen goni e dewo sappo e ɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon heɗade en e yiide en to banggue nete ɓossoje woni to YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui seta hanki o wonde kay nder waktuji nogas nayi cakkejiɗi ɗi ko temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe joyo woni holkisanoɓe e nder holkiso he noon hen yimɓe jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe sappo kefti cellal men paati galleji men ɓe kolliri noon o ñalawma hande leydi Mauritanie ko jogui kay wiyeteɓe cas actif woni tigui wonduɓe rafi o taw ko tawateɓe juuɗe safroɓe koɓe temedere e sappo e jeegomo neɗɗo so tawi noon ko dendagal winditiɓe e doggol coronavirus e nder leydi he kala togui ko refe wonati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere ene fawi temedde ɗiɗi capanɗe tato e jeetato so tawi ko heɓɓe cellal mumen hano hannirta ni ko capanɗe joyyi e jeetati ujunere ene fawi temedere capanɗe nayyo neɗɗo so tawi noon koɓe rafi o yooɓi pittali men ko temedde jeenayyi e nogas e capanɗe jeetato e ɗiɗo neɗɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen société SNDE woni société nationale de l'eau société kalfinare ko fati ndiyam labɗam woni ndiyam robinaji e nder leydi Mauritanie ardiɓe société o noon garti tigui e haala wowlano ko oɗo saaha kala e nder réseaux sociaux ji ko fati kayam e wiyede diƴƴe moƴƴani taw ko ndiyam ɗam moƴƴani tawateɗo e robinaji e nder leegal bitegal tarhila to letegal tarhil noon e nder nokcotam tawi ko secteur 18P woni 18 pour 18e poto ɓe kolliri noon nde ɓe nani on kabaru noon ɓe kolliri tigui ɓe ƴetti sita timmuɗo no fewi taw ko halfinaɓe e on fannu gollotoɓe société o mbawi tigui ha yettade ngal leegal nde ɓe jetti ngal leegal noon tawama tigui no ɓe mbini e jaati ɓe tawi tigui ndiyam ɗam moƴƴani ɓe tawi ndiyam ɗam koko fuɗɗi waylade to banggue couleur mum ha to banggue goût mum woni tigui to banggue daka mum kala ha to banggue odeur o kala ndiyam ɗam ne luuɓi dusa caggal enquête o noon tawama tigui e nder tawama tigui ko neɗɗo goto bannoɗo foos mum taw ko foos kabina galle muɗum o waɗi ɗum noon ko dow tuyau to réseau ndiyam o rewi ɗon hollirama noon ko on tuyau fusi ndiyam foos ɗon wawi nadde taw kala saaha ene naata e tuyau he ha yetto ɗi juuɗe ɗe walla ɗi robinaji ɓena tawateɓe ngal leegal ɓe kolliri noon kamɓe ardiɓe SNDE noon wonde kay ɓe ƴetti peeje e oɗo saaha joni safrude kay e oɗon rafi saabu kay teskede ɓe kuppi on nden falde kala ɓe kuppi robinaji mum ha ka ɗam ndiyam bonɗam kala wawa ittede ha laaɓa tiwoji kesi pul mbawa wattede hen ɓe mbaɗi ɓe golliri kadi ɗo e nden noon citernaji kala subaka maɓe neldu toon citernaji ndiyam taw ko citernaji ndiyam labɗam gam kay anje leegal ngal hebde ko witeɗo ɗom ka ɓe mbaɗi erago noon faade dendagal ɓen kala waɗoɓe fosuji mumen nde ndento no fewi ɗiɗon réseau ji taw ko réseau ji ndiyam nde ndento no fewi rewnude fosuji mumen walla asde fosuji mumen taw ko fosuji dusuji mumen e dow tiwoji taw ko tiwoji ndiyam ɗum noon ene dara fiiji wonande kamɓe koye mabɓe joom ɗin galleji e hoddiɓe mum kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni
to legal basara non nyande jamma aljuma benuddo teskama tigi ko suka debbo goto suka debbo cemedo tokose mo duubi capande tati pawdi sedam kanyum tigi fittanu muma itta sakkal kay sahande ummino galle men ne yabane biri sodde couche taw ko couche bingela muduma ko don tigi bandi goto yobi fittanu makko caggal dum non dogi caggal non police wadi no losgoji mum jaajine feyi habe tebima ona bardo hore caggal kanko non de o fiya labi ko don tigi o wone fode pode mulurnen mayde ko don tigi on nawato hôpital cuudi cafri ko tono hawre la jalam kanko baddo odon non tebama omo tawe juude police mo sebkha dadibe bu himbe non yimbe heewe taw ko jiabe pelle taw ko pelle habantobe hagge innama ade koliri hen metti mun feewi mbadi momondiral mumen sekko mumen yoga e mabbe non nandi tan ko kanko baddo hoore bado gede badini e kala saha furi tan jomum foti ko nangede warte hano hanit nit ma en ketto ki seeda e seppo barnodo taw ko ben rawbe walla mbiyana ha tengti rawbe harani be ko fate hagge inama adi kettoden The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. woni yende makko ko yo hirse ha buuba on paami tigi ko mette mabbe hol fotiri non ha joni e on fannu kedoden teskama tigi e nder legal bitengal zata tawtengal e nder nakshota teskama hen tigi to ngal legal ko bandiji e wadobe janguji e kala sahabe hinde braquet rouge kanyumen tampini ngal lona legal teskama famille goto hodnobe galle mun gila hitande ujunere temedde jeenay capande jeetati didi pelliti kanyumen kam e gude galle o halaba jeewoyde legal gongal to kodi sabu kay kewgol bandiji dum non ko ciagal kayde bandiji jillino galle o be jaade téléviseur mabbe be jaade dendangal wulisaaji mabbe cuudari mabbe e ko be tawno e galle o fofu be bofti haalaabi teskama non ala jamma baalo ha weta taw ala galle janaro walla ala wadabe agressé ngala legala yimbe legal gal be kolliri laabi kewdi be ngulletima e laamu ngu kon non ha yodo saha joni haydara ala ko duma usti hen dum saabi non hewbe odo saha joni kollirtigi ma woni kaybe balti tafde konuji taw ko konuji mabbe woni wiite auto défense wawde rende legal men hewbe hen kam kolliri buri wonde solution tan ko yaltude ngal legal ha laaba ƴeewoya bangeji goddi to kodi ha joni kabruji men ɗemgal pulaar sen mimat leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal noon jokke to leydi Sénégal noon hollirama tigi capande tati laana taw ko laade awobe awo fina tawa Sénégal naaɓe yanoɓe awoyde nder leydi Guinée Conakry taw wondani e yamirore alda tigi e licence woni autorisation teɓanoɓe toon guila nogas e joyiya lewru mai mayno ndu faade oɗo saaha joni ɓe goppitama ɗum noon ko caggal kayde laamu Sénégal nulno toon jagolgal mum kalfinaɗo ko fate awo ɓe kollirama noon ñande alkamisa nde noon ko nden tigui kanko jagolgal ngal ono Aliyouna Ndoye o yaɓɓi koyɗe makko yi ha to Guinée Conakry to Conakry noon kanko e wondude e ambassadrice leydi Sénégal joɗiɗi ɗum to Guinée hono biteɗo Anna Sémous Diouf ɓe mbawi joddade e laamu leydi Guinée laamu transition komi jewtude no fewi kay ko fati e goppita golla ɓen awoɓe fodde capanɗe tati laana nangaɓe toon ɓen noon kolliri tigui kala laana la budde kay yoɓat ujunnaje ɗiɗi taw ko haalisa euro woni 2000 euro laana kala e ɗum noon laaɗe capantati ɗen hawra 60.000 euro 60.000 euro noon to banggue France CFA ne hawra capanɗe tati e jeenayyi ene hawra 39 millions ene hawra 39 millions 357.420 woni tigui million ngaji nayyi mankude seeɗa ko ɗum woni laana kala ko foti yobde caggal ɗum kadi ɓe jooɓa ko wiyete quittance laana kala quittance muɗum yoɓa 400.000 francs CFA 400.000 francs CFA laana kala yoɓa ɗum noon quittance uji kanje laade capantati ɗe hawra sappo yiɗi hawra tigui 12 millions woni sappo ɗiɗi millions francs CFA to haalis o foof renti hawra 51 millions 357.420 woni capanɗe joyyi e 1 million pawɗo seeɗa ko ɗum woni ko laaɗe ɗe kala poti yobde ha laaɓa poti ɗum tigui woni ko laamu ngu yoɓi e oɗo saaha joni ha
laabi nde laade de mbawi woppitede kañum e matériel mum kala e oɗo saaha joni laamu kadi haalan ɗon tan saabu ɓe koleri ɓe jaltini million ngaji 3 millions 700 mille ɓe dokki ɗum wonande capantati laana ɗe ɓe noon ko wawde heblade kay no mbawi tigui fereji men ummade guiɗe leydi Conakry ha mbawa yettade to leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar yen ha to Mbour fedde wuyɓe dartirnoɓe tigui braquage tampinnoɓe no fewi falde Mbour kala mbiyama teɓa ko police mo Mbour noon e gardogol commissaire central mabɓe kañum tigui nangui fedde wuyɓe nde taade fedde wuyɓe nde noon ɓe ɓuuri dartorade ko wujjude daabejo woni baali e jawɗiji enene ko ɗum ɓe tigui ɓe ɓuuri dartorade to banggue guyka ɓe teɓama noon kamɓe wuyɓeɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe mbiyama teɓa ɓe mbiyama teɓ noon mawɓe wuyɓe noon mawɓe bandiji ɗi noon mbiyete fedde nde wiyete ko Ousmane Ka mo yara duuɓi capantati e goho omo wondi e goɗɗo ne wiye Mamadou Diallo e gollodiɗo makko goɗɗo ne wiye Mamadou Kandé e goɗɗo ne wiye Ahmed Ka e goɗɗo ne wiye Djibrina Dia wondude e goɗɗo ene wiye Wormen Dieng e goɗɗo kadi ne wiye Ousmane Ka kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe mbiyama teɓe ɓe tawe juuɗe dadiɓe hollirama noon kamɓe kala noon ɓe caggal nde ɓe nanggade ɓe tawama tigui ɓe jogui drogue e ko wiyete arme blanche woni jasiji e labɓe e moto jakarta mo goto ɓe tawrama ɗum kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe tawe juuɗe police to poste police mo Diama Guena Mbour e mbadi garde à vue enquête o ne jokki hano hannirtini koto Diama Guena ha joni aseeɗa hanki o ko Allah faabi yimɓe legal tawte bitegal Medina Marinede noon tawetegal caggal école kesso école alimentaire mo Dero Salamum ko poto courant taw poto courant o charge mum ko 90 000 watta ko volto kañum tigui 90 000 volto kañuma fetti toon fettande mawde ne fewi teskama noon hay goto gañaki hen hay goto mayani hen kono kam galle gonɗo sara poto o teskama tigui vitre uji makko e gueɗe kewɗe matériel kewɗe boni hen yimɓe hewɓe noon mbaɗi tigui erago yimɓe legal ngal noon mbaɗi erago faade Sénélec woni société kalfinaɗo ko fate kuɓɓam nder leydi Sénégal nde ɓe garat tigui ɓe mbawa yuritade ɗiɗon potoji kala ɓe mbawa kadi egginde oɗo poto mo 90 000 volt wawa ittede ɗon saabu kay e oɗo saaha joni ko saaha ndungu wona yimɓe foof ne gandi courant kañum e ndiyam gona sehilaɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen maître Abdoulaye Wade gardiɗo landa PS o waɗi erago faade laamu leydi Sénégal nde woppita ko ɓuuri yawde e yaccade oɗo biyeteɗo Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly goto taw ko sarɗiyanke jeeyaɗo e landa lunde jeeyaɗo diɗɗal landaji lunde yowi askani cunnoɗo konngudi cofde no fewi faade e hoorejo leydi ɗi ñande alarba oto e saahaɓe mbanno seppo mabɓe tawateɗo e oɗo saaha joni mbalɗo jamma mum gammaji mum gadani to refis to kasowo refis kam kanko maître Abdoulaye Wade noon wondude e coalition yewni askani wi wondude e wallu Sénégal kamɓe kala ɓe namdima kunde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade taw kadi alda e condition mbiɗen noon ko guila ñande alkamisa jeenayyi lewru korse ko nden tigui yewni askani wondude e wallu Sénégal mbanno tigui ko guila nden noon ɓe saggal kayne ɓe mbanno ko nde ɓe mbanno tigui moɓodiral mabɓe ko guila nden noon kanko sunnoɗina konngudi ɓe koliri noon nde ɓe nani on habaru kamɓe yewni askan wi e wallu Sénégal ko ɗon tigui ɓe cuuɓi tigui biyeteɗo Mamadou Diallo e wondude e goɗɗo ene wiye wondude e goɗɗo Mamadou Diallo wondude e Babacar Sall wonde tigui e Khalifa Babacar Sall ko ɓen cuuɓa tigui nde mbawata yaade humpitoyade habaru o ɓen noon tawi tigui ko nanggaɗo ɓe namdima noon nde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliri noon mette mabɓe no fewi e justice leydi Sénégal saabu kay ɓe kolliri justice omo leydi Sénégal ko 2 poids 2 mesures saabu ɓe kolliri biyeteɗo ɓe kolliri noon wonde biyeteɗo Ahmed Sazana Camara on ne suuti jeeya tigui koye landa APR on noon suutino konngudi musu no fewi namdade kay wonde yoga e lundeyankoɓe taw ko ardiɓe landaji lunde nde pittari men ittete on noon suutino ɗin konngudi nde wonno jeeya koye APR nana yaaha e haaji muɗum hay goto nanggani ɗum noon ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni justice mo leydi Sénégal ko 2 poids 2 mesures ha joni ko leydi Sénégal keɗɗoɗen to Dakar ha joni to hôpital Dalal Jam mo Guédiawaye kene wona joni yontere hollirama tigui machine aji taw ko machine aji baɗeteɗi radiothérapie ɗina machine aji noon heewi hutorade ɗumen ko ɓen tawa kadi ko waɗunduɓe rafi cancer ɗina machine aji noon teskama tigui kene wona yontere joni koko paani ɗi gollaki ko ɗum saabi noon ɓen waɗannoɓe cancer aranoɓe cancer
aranoɓe wadde radio thérapeutique kala e oɗo saaha joni golle ɗe koko dartino feewi hono directeur radio ngo hono directeur télé o noon walla directeur hôpital o noon holliri tigui hono directeur hôpital o holliri tigui wonde pano saabi ɗum biyeteɗo Moussa Sam Dafa o holliri pano ko pan électrique kadi ɓoyata ma ɗum fewnite machine aji ɗi mbatta gollade hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Sénégal ha joni to mima to Dakar ma jaaha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaga Kebe tawtoɗo to Ziga FM Amadou Isaga Kebe jaam ñalle maɗa. Is connected successfully. وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. غالي أبو باء السلمنا ماجوراما kabruji garan den ɗo e nder Ziguinchor département Ziguinchor hande jeyeten koto il jooge e gure joyi eɓe jogori wadde ɗum eɓe jalta ɓe keɓata ko ladde ɓe keɓa ladde fodde yontere ɗum noon kala jeyaɗo e nder lel o e ɗen gure ɗo mbawɗa wonde diwan baba adama fof so wona gantu a arat gadda ɓiɓɓe ma lel noon woni sukaɓe ɓe ina na ɓe rewɓe ɓe ɗum woni ɓe keɓoya ladde fodde yontere fodde gure joyi kamɓe no ɓe gullitima ɓe mbi ɓe ngala ndiyam ɗum noon yo laamu ngu waw joganade ɓe ko ɓuuri yawde yaccade ndiyam beele eɓe mbawa hebde beele lel o eɓe mbawa wadde ɗum Kafountine wonko kewi toon suka gorko ne yara duuɓi 17 omo wara hecci hanki ɓe ngari ɓe tawi jakarta makko o ina wujja o dohnanno ko jakarta ndeno waram o adda ha e lesi lekki ɓe gaddi huuɗo kobje leɗɗe ɓe tarnimo hawo wirni omo yara duuɓi 17 jaggaɗo o noon ɓe mbi ko haqqille o no ussi baɗɗo ɗen ɗon gueɗe barɗomo on jaggama kono noon ɓe mbi ko haqqille o ko ustiɗo eɗen gandi holko woni e nder ɗeɗo balɗe kaaleteɗe nde wonno bunkilin kamɓene nde ɓe gullitima eɓe gondi e ɗomka eɓe gonde e laawol wasde fewnede eɓe gonde dispensaire mabɓe kadi ina wayno ala docteur ala kadi leɗɗe ɓe ngala kadi holɗum kasde poti ɗum kadi ɓe ngala ɗum fof ɓe gullitima laamu ngu yo waw daranade ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum waɗi aka ɗum ina tampina ɓe eɓe daña hen caɗele doctoreɓe ummima to e Faraïse tawtoriɗo doctoreɓe Ziguinchor kamɓe fof ɓe ndindi eɓe jaltani ñalawma o pour hokkude ƴiƴam e dennagal kala gonɗo e rafi ara kadi safrude ɗum taw ko gratuite ɗum noon ko altine janggo jogori wadde ɗo e nder Ziguinchor. Weltare TV musidɗo mon Amadou Isaga Kebe gorko mo mbotto jokkodirde e Zig FM e Weltare TV Ghalii Amadou Kebe golle ma jooɗi peewi en ñaaguima yafuya noon to banggue technique to eɗen jogui caɗele seeɗa to banggue technique sirte nde bandiraɓe foof noon windere hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa wonde altine janggo o woni ñalawma windere nde foof mawnini taw ko ñalawma dokkugol ƴiƴam ɗum noon eɗen mbiya tan kala bawɗo rokkude ƴiƴam yo rokku ƴiƴam saabu kala dokkude ƴiƴam ene wayno ko danduɗo fittaɗu ni saabu yimɓe hewɓe ne mbasa pittalu men taw ko fotɓe rokkede ƴiƴam so gari e nder hôpital uji he mbasa hebde ƴiƴam ɗum noon eɗen mbiya tan neɗɗo kala bawɗo rokkude ƴiƴam yo rokku ƴiƴam hano hannirta ni e ñalawma janggo o habaruji men ɗemgal pulaar sono mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena colonel Azimi Koita ko hoolde transition laamu leydi Mali o bismima o joddima en audience ñande aljuma ɓennuɗo sappo lewru juin woni korse gonɗen ɗu e délégation joom ngaluji taw ko miriɓe to leydi turque ardi on délégation noon ko biteɗo Fatan Ala Tumbasa on noon
kañum kadi woni représentant des conseils turcs des relations économiques extérieures Mujibou jonde nde noon ko yidde kay ƴewde peeje ha leyɗele ɗe ɗiɗi mbawa jokkodirde ha tengti noon to banggue faggude to banggue commerce kala wawde ñastade on banggue hano hannirta ni ha joni ko leydi Mali keddorɗen catala CEDEAO ɓayini communiqué muɗum on communiqué noon koko fati kay e sifande laamu transition ngu Mali sifi ko fati kay e délai transition ɓe dokkiri ɓe kolliri noon kamɓe laamu transition ngu wonde kay transition ko ɗo e lebbi nogas e nayyi woni duuɓi ɗiɗi timmuɗi taw ɗum fuddoto ko ñande guila no fuɗɗi ko nogas jeeɗiɗi lewru mars 2022 ɓe mbat duuɓi ɗiɗi e laamu he noon ko adi kay ko laamu ngu ne arta e juuɗe civil kamɓe noon CEDEAO dara communiqué mabɓe ɓe mbaɗi tiɓe kolliri tigui wonde ɓe ƴetti acte on décision mo CEDEAO mo catal mo transition mo leydi Mali holliri kono noon ɓe kolliri ɓe beltaki hen haydara saabu kay ɓe kolliri koye batuji kaldigal waɗano ƴewde kay yiltude caɗele hakkude mabɓe crise gonɗo hakkude mabɓe e leydi Mali ko hen ɓe gonno ko adi noon koɓe mbawa gayna batuji mabɓe tawa transition kañum tigui taaƴi to ɓuuri raɓɓide hollide tigui wonde transition mum ko ɗo e lebbi nogas e nayyi woni duuɓi ɗiɗi kadi kaldigal ala ko ɗum tan goɗɗum ala ɗum noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi kamɓe ardiɓe ngal ɗon ɗeɗon ngal catala bitegal CEDEAO ha joni ko leydi Mali keddoɗen colonel Azimi Koita hoorejo transition leydi ndi o siifi décret on défiré noon o siifi ɗum ko aseta hanki sappo e goho lewru korse 2021 hollide tigui wonde o taaƴi commission on commission noon ko halfinaɓe ko fati e windude tugnorgal kesal ko fati e leydi ndi on commission noon so tawa tafat noon mo terde mum o jogori suɓade ɗe ko ɓoyata maɓe gona lessa jimadi makko e lessa jimadi makko noon haɓe mbawa tigui windude tugnorgal leydi ndi to woni ko wiyete nouvelle constitution on terde commission ne mbiɗen ko less jimadi makko gonɗata soɓe gayni ɗum noon ɓe mbaɗa ko wiyete avant projet de loi soɓe gaddi ɗum yesso makko noon ko ɗon tigui so tawi ɗum ne heblinima ene fewnitimo o wawa tigui yettinde leydi ndi ko wayno andama référendum ni yimɓeɓe ko less tawiɗe hen jaadi hen walla ala hen kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Soudan paɗen to leydi Soudan ko tana musto waɗi toon subaka hande o ko bateau mawɗo no fewi on bateau noon nawata ko dabeji woni tigui jawɗi layyeji o ittata ɗum ko to leydi Soudan o nawa ɗum to leydi Arabie Saoudite on bateau noon omo jonnuno sappo e joyi ujunere temedde jeetati dammuwol sappo e joyi ujunere temedde jeetati jawdi layye ko on bateau yuwi tigui e nder maaje kaɗɗe leydi Soudan tawa kadi waɗɗani kaggulaɗe biyeteɗo snacking waɗɗa ko woni toɓe mbiyata carrefour commercial tawateɗo temedde jeetati kilométre to hakkude muɗum e Khartoum lamorgo leydi ndi mbiɗen sappo e joyi ujunere temedde jeetati jawdi ɗum woni ko halki hen bateau o noon ko alete hande o bateau o noon inde muɗum o wiyete ko Badra am jawdi ɗi kala noon ke jawdi ɗi kala noon mbiɗen ko hen kalki dendagal noon membre équipage wonnoɓe bateau kamɓe kala ɓe mbawi fabede e oɗo saaha joni noon hollirama tigui yimɓe hewɓe jogui kulhuli kay yataw ɗiɗon jawɗi mayɗi nder goɗon maayo kango yataw jogonani wadde ko wiyete pollution woni tigui bonnude taarine ndiyam ɗam tawa kadi ko nder goɗon maayo wiyetego mer rouge oɗon bateau noon teskama tigui wonno hattani makko tigui nde o fewna ko nawde ujunnaje jeenayyi damgol ɓe mbaɗimo modifié noon ha wawi nawde tigui ko wiyete surcharge ɓe mbaɗino voyage gadon ɓe mbaɗi hen sappo e ɗiɗi dammol sappo e ɗiɗi ujunere dammol o wawi yaade ha yetti ɓe gatti kadi ɓe jombi ɓe jiiɗi wadde makko sappo e joyi ujunere fawne ko ɗum saabi noon bateau o yuwi to leydi Libi paɗen to Tripoli lamorgo leydi ndi teskama tigui garmi gara walla pelɓodiral hakkude pelle joguitiɓe mbaɗi toon e nder Tripoli ɗum noon woni fayre mawne fewi yokkunuli wonande ɓen holɓe nder Tripoli sollirama noon combattant goto wasi hen fittade muɗum koto Tanzanie paɗen ñande aljuma ɓennuɗo o to rewo Tanzanie ko garmi gara waɗi hakkude leñol wiyeteɓe Masra ko leñol wiyeteɓe Masaya hakku e laamu ngu addi ona garmi gara noon ko caggal kay ɓen Masaya hotɓe ladde laamu ngu ari noon e kala saaha yidde kay hollidde soɓe kaaɗi hakkude mabɓe soɓe kadde ladde nde waseɓe kay soppude ladde e waseɓe hodde nder ladde gam dandude kullon ladde tawtegol toon ɗum noon laamu ngu yinno wadde ko wiyete balise aji ɗin balise ji noon ko andindeɓe toɓe kaadi woni kerol noon andama kaaji kerol hakkude mabɓe e kullona ladde kon ko ɗum noon ɓe kolliri tigui laamu ngu yiiɗi ko heptude e jeeyi mabɓe e koɗanɗe mabɓe ne hokka kullona ladde ko ɗum saabi noon garmi gara muso waɗi toon ha policier goto wasi hen fittande muɗum habaruji men jolam jaɓi eri koto leydi France paɗen leydi France
aleta hande o ɓe dawri tigi vote mabɓe taw ko sumgoji ko fate suɓade sardiyeji leydi ndi sardiyeji leydi ndi taw ko premier tour ñalawma hande o noon sanga midi 0 minute teskama tigi e nder temedere kala hen sappo e jeetati piccal capanɗe nayyi e tati yalti wotoyde woni tigi 18,43 de participation ɗum noon ko sanga midi hollirama noon e ɗum usti no fewi kene wona 0,8 point par rapport à sumgoji législative bannoɗi en 2017 koto leydi Chine paɗe noon jagorgal leydi Chine kalfinade ko fati e défense o holliri tigui wonde laamu leydi Chine ma daro no doole mum ponno hadde kay Taïwan hebde indépendance muɗum koto leydi Palestine paɗe noon délégation timmuɗo taw ko Amérique naɓe jillima e oɗo saaha joni to wuuro wiyetego Ramallah e nder Palestine seeɗa hanki o ɓe hono secrétaire d'état adjointe pour le Moyen-Orient biyeteɗo Barbara Laïf o joddima e Mahmoud Abbas ko kañum woni gardiɗo leydi Palestine batu ngu noon ɓe kolliri tigui ko batu heblanade ko fati e jillu ɗaminagu ma Joe Biden woni horejo dowlaji dentude Amérique ma wat ɗum e nder Palestine ha to leydi Israël kala eɓe ɗamini noon Joe Biden ene foti wadde jillu muɗum to Israël ha to Palestine kala ɗo e jonte paaɗi ɗon hay sinno kaye ɗum wonano kay ɗum wonano ala taw sifande officiel kono noon ɓe goni koye heblanade ɗum koto leydi Ukraine paaɗena leydi Ukraine hande watti balɗe 100 ko leydi Russie diwi tigui eni e leydi Ukraine teskama noon kombaji gulɗi jaw nana jokki to wuuro witengo Severinox avion ngaji russe noon ɓe jori bomboje mabɓe subaka hande o to wuuro witengo Torkiv noon tugui ko guerre fuɗɗi faade oɗo saaha jini wuuro ngo memaka ko aseɗa hanki o fayi hande ɓe puɗɗi memede to banggue bombardement teskama noon fodde nogas e ɗiɗo neɗɗo mbawi tigui barmude hen e ɗiɗon bombardement ji ɗe leydi Russie ɗiɗon bombardement ji ɗe avion ngaji leydi Russe mbaɗi e mabɓe hollirama kadi ñalawma oɗo saaha joni connexion arti hakkude catala bitegal AIEA hakkude muɗum e central nucléaire biteɗo Zaporizhia kuppunoɗo oɗo saaha kala ene wayno connexion o ɓamti hano hannirtini musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Kébé ketki malaki jaam ñalawma janggo o noon ma musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr ma en ketto ɗum so hawre welede Allah yo jaam Allah jogomi jogo on.